weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to Jammugena to Jaaligela to Ɓundu to Tamba to Kidira ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno El Hadji Ahmad Tidiane Mohamed Saïdou Ba to Madina Gounas ha to galle ceerno Oumar Alpha Sy to Lekseyba Goural Yere ko taari ɗum kala ene jiiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jaago gala kalfinare ko fati negol jawdi o rokki coup d'envoi ko fati puddugol wadde recensement woni limore dendagal daabeje jawdi daridi guila bey baali gueloɗi kala e nder jokli leydi e kala to leydi Sénégal Macky Sall horeji leydi ndi ene tijja ñalawma hande o ko fati kay e puddugol Daka Madina Gounas édition 2023 to leydi Mali landa wiyete ka CDP Mali Koura e gardugol Mohamed Koulibaly ɓe kolliri tigui wonde koɓe yuɓɓinoɓe alada janggo o moɓodiral mo walantegal Allah e nder leydi he hollidde kaya eɓe jaadi e laamu transition ngu to leydi Côte d'Ivoire laamu leydi Côte d'Ivoire fuɗɗima artirde lanamama gadan ka wonande ɓesnuɗan ndiyankoɓe mum tawateɓe e nder leydi he to leydi Guinée Conakry lundiyankoɓe tato lundiɓe laamu ngu nana coka kene ɓuura jooɗi lebbi jeeɗiɗi tawe nder kasoji ha e oɗo saaha joni ñawore mabɓe ummanaka kujjikintoɗo mabɓe holliri hen mette mum no feewi to leydi RD Congo woni République démocratique Congo ma en kaalen jillu Emmanuel Macron horejo leydi France to leydi Cameroun ko jooma ngaalu goto woni homme d'affaires e biteɗo Jean-Pierre Amougou kañuma teeɓa o tuuma noon ko juuɗe makko muddude e wargo jandiyanke biteɗo Martinez Zongo habaruji men jolam jaɓɓeri men jaaha to leydi Malaisie jeen ha to Philippines to Indonésie to leydi Ukraine ha to dowlaji tentuɗi Amérique bisimilla moni ketki hotodirte joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko witti yanke ledde ko safri yanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinde ɓalawal e danawal kala laabɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui ledde fannuji tati hen fannu goto sa wotirima ɗum fodde sappo e tati rafine yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo ko sappo e jeenayi rafi safrata fannu tataɓo o ko fodde temedere rafi ma yaltema ha laaɓa waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri ceerno Djiby Sy ne safa rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ɓustoraɓe ndewagu kala ceerno Djiby Sy ne yawrana worɓe ɓustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu mo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda noon ko yeddi ƴeewa ko joni muuɗa jiiya hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kille mum kadi omo jogui leɗɗe ummiɗe to leydi Mali kesi pulla safroje rafiji kewɗi gueɗe rafiji gorago ha e rafiji usaɓe ndewagu kala e wonduɓe estomac so tawi a hutorima ɗen leɗɗe kala ko ñamanoɗa tampinma walla ko jaranoɗa tampinma ma wattu ñamde jara hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune sa yannama ka miskino safruma ha mbiya wen kawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji mbatnidi hoore mum ha habba walla on jano borgal ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji bawɗi neldede kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko ne nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya so tawi ko leydi Sénégal den dangal ɗe ñamojo franc CFA ko temmennayi CFA ceerno Djiby Sy numéro mo weeva walla nde yiɗɓe waɗnede listihara ko 77 653 03 67 yiɗɓe hebdemo noon to banggue appel e to banggue WhatsApp kala ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum ha tengtino e tawateɓe lappol polol dande maayo wonde miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy tawe to ñabina e oɗo saaha joni kala jiɗɗo hebde ceerno Alassane Sy to ñabina ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune so tawi on pamodiri kala to mbawɗa wonde e leydi e continent to mbawɗa wonde safruji ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko
ciggam nange wulnge jaw are moɗon addemon ko jam e kisale ɓamtare ciggam nange wulnge jaw e gardogola haruna dawuda ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi turki ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heɓ kaaƴe galas ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congelanma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblaɗo to leydi turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woyduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigoji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma calil mbayla sukki ɓuuɓi yiyata nangue wiyete noon ko bijouterie concorde bijouterie concorde are dow moɗon onon yiɗɓe kanŋe e haalisa ko baylo tafowo ngana keptinaɗo e golle mum nunɗuɗo joɗɗo jungo so tafanima a liggue dande ñallata ko yeɓede Mamoudou baylel si gorko mo mbolo yela tafowo ngana keptinaɗo hande o guddiɗo mbayla yaadu kay jamanu inniraka bijouterie concorde bijouterie concorde ene tawe to Douala leydi Camerouna kono hande kadi ene tawe e nder capitale Dakar to wiyete Parcelles Assainies unité 21 so tawi ari ha Parcelles Assainies unité 21 waɗɗani marche Dior waɗɗani Brioche Dorée o waɗɗani monument Serigne Bara ene hucciti e bedda unité 21 unité 24 koɗon tawete bijouterie concorde yaadu kay jamanu kono kadi bijouterie concorde haɗani ɗon tana ene jogui montoraji ngarɗuɗi taw kadi an jiɗɗo cuɗari mbandi noon sa jokkodire bijouterie concorde ma eɓen kollaɓi haɗani ɗon tan aɓe jogui lone luxe moƴƴe jaaduɗe jamanu kame cuɗari taw kadi ko ɓornateri ko wiyete cuuboji moƴƴi joɗɗi jaaduɗe jamanu kono kadi sa yiiɗi hebde hen kollaɓi jokkodirta koye bijouterie concorde wattu woɗɗu mbaɗata ko 00 221 77 703 83 97 walla mbaɗa 78 343 65 83 numéro ji ɗiɗɗi kala aɗi mbaɗi WhatsApp so Douala leydi Camerouna so tawi kadi ko Dakar lamorgo leydi Sénégal bijouterie concorde e dow moɗon tafanma kanŋe tafanma haalis yaada e jamanu musidɗo tedduɗo funnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri
koye are meɗena on jam woni gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwru ko en to kordi noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo tuƴƴiɗo ɓandu musoru koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum joguiɗo AVC cardiaque ɓandu jaaɗoru wuloru joguiɗo caɗele diabet e ko fati hen kala sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ko ha kono ha ko wargani ala effet ala rewam a yarat aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala kala ko bonnantuma haydara goɗɗum e ɓandu ma so wona ko moƴƴi tan ma sa yiɗi yaade to site gorel tayya janggana hoorema ha ɓernde ma ɓuura hoolade jahata koto page internet mbaɗa www.goreltayya.com ma yiyen toon hoore maɗa kala sa yiɗi hedde tonggode gorel tayya beele mbawa hebde ɗuma wattu woɗɗo joni joni so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngaydo batta ko 77 128 23 46 walla so tawi koto leydi Sénégal Dakar marché Zengue jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaya 77 426 68 04 so tawi koto Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore-biir nayya lewru marsa woni lewru mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorten to leydi Mauritanie jen ha to Cide ko wuuro tawatego e nder falde boggue e ndara ngoɗon wuro witego Cide noon ko wuyɓe jilli e galle musidɗo men goto biteɗo Mansour Sall e nder galle Mansour Sall noon wuyɓe ɓe jaari ɓe uri tigui to banggue fallantere ɓe ɗakkiti fallantere nde ɓe gaddi borgo noon ha heewi ɓe joori lessa fallantere ɗo tawa kay soɓe naata e soɓe jippo kala teppe mabɓe mbawata yiyede ko ɗon ɓe ɗakkiti fallantere ɓe naati nder suudu to ɓe mobbi dendagal kaake ɓe tawno to noon guila e comci ha e cuɗare haalisaji ko cuɗɗo suudu makko moftuno foof ala ko ɓe ɗacci toon so wona leeso li taw ko deux place hay leeso ngone haɗi ɓe nawde ko mataw ko teddedi ko hulde dongal e oɗo saaha joni noon ene mbiya tan bandiraɓe yeɗe mbattu hakkillaji mumen no fewi e cuuɗi men mbawen tigui wadde hen e kala saaha ko wiyete griji antivol mbawen kadi sogde cuuɗi ɗi so tawi eɗen ɗano mbatten hakkillaji men kadi teskoɗen no fewi e kala saaha hoɓɓe aroɓe e nder guure men ɓe ena keptinani ɓeydena ndenka e kisal eɗen mbiya tan nde Allah lomtinta ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni jen to likseba gorgol noon likseba goral yero teskama aljuma hanki o noon délégation taw ko ummiɓe to likseba yahanɓe dow nde wurgo kala to Daka Madina Gounass ɓe kirdi ɓe ummima ñalawma hanki o ɓe jaabini toon to Madina Gounass ma en ketto hen cimtola musidɗo men sehil men ceerno Babisi assalamu aleykum. dental Daka likseba e ko taari ɗum kala ndenti aljuma hanki to galla khalifa o ceerno Oumar Alfasi ngam tindade to wuro teddungo Madi burid e Daka kolol hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati ɓe gummima ɗo e wuro likseba sanga waktuji sappo pawɗi hojamaji capantati ngam tindade to wuro teddungo Madina Gounass ɓe ñalli ko to jowol worgo caggal nde ɓe juuli juma to jowol worgo
bottaje gotta ko nden ɓe kirdi ngam tindade to Madina Gunas ngam hawridoyde e Daka hitande 2023 ma en ketto hen khalifa o Ceerno Oumar Alfasi. emin calmina seerɓe ɓe emin calmina surafa wonɓe emin calmina julɓe wonɓe toon emin calmina julɓe wonɓe toon fof emin ñaagoɓe duwaw o wi emin ñaagoɓe duwaw barke Allah o wi barke Allah barke nelaɗo Allah e barke nelaɗo Allah e barke cheikhana e barke sayidina cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu yo Allah waɗ jaani o wi yo Allah waɗ jaani yo Allah waɗ ndeen o wi yo Allah waɗ ndenka yo Allah waɗ kisal o wi yo Allah waɗ kisal mbaɗen fatiha o lawol wi yo en mbaɗ fatiha lawol salatul fatiha jaɓe sappo e ɗiɗi laabi sappo e ɗiɗi kala e gardunoɗo e refe o wi kala gardunoɗo e men rafi yo Allah rokku jam o wi yo Allah rokku en jam rokka ɗum jam kala gardunoɗo e o sohla wi kala gardunoɗo e sohla yo Allah ittu watta o wi yo Allah ittu sohla o watta hoolare kala gardunoɗo e banque o wi kala gardunoɗo e banque namni yo Allah yaañi o wi yo Allah yaañan ɗum barke Allah ene sabi barke Allah e nelaɗo mum en ñaago Allah eɗen ñaago Allah sabi barke jeese julɓe o wi sabi jeese julɓe ɗe barkeji gonɗi en Allah reen leydi ndi o wi yo Allah reen leydi ndi reena leyɗele julɓe reena leyɗele julɓe ɗe fof yo Allah reen wuro o ngo wi yo Allah reen wuro ngo reena ɓuure julɓe reena ɓuure julɓe fof yo Allah waɗa hen kawral yo Allah addu hen kawral waɗa hen ndenka waɗa hen ndenka sabu barke Allah sabi barke Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam ko ceerno Oumar haalanno ceerno Oumar Alpha Likseyba ya bisimillahi wo yen mbaɗ fatiha salatul fatiha laabi sappo e ɗiɗi wonno ko khalifa o Ceerno Oumar Alfasi mbiyo Allah waɗa janje Allahumma Allahumma amina sidi si babi si radio FM Likseyba gorgola eden mbiya tan lawol jam ɓe jaaha e jam ɓe garta e jam ɓe tawa ene jam kadi eɗen mbiya kadi dendagal bandiraɓe tawateɓe e oɗo saaha joni to Daka Madina Gunasa nde ɓeyɗito rentade no fewi to banggue jeygue ha tengti noon ɓena waɗoɓe atuyuje sagginoɓe kala saaha Allah rena en ɓe jaaha e jam ɓe garta e dow jam allahumma amina habruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen ñande alkamisa ɓennuɗo o teskama jummu waɗi to jeere sepha e nder nakshota lamorgo leydi Mauritanie hollirama noon teskama hen noon kaake kewɗe cumi marchandise uji kewɗi cumi hen ha wonti curki fodde 17 boutique ɗin kam cumi tan ko ha laaɓi haydara ala ko yalti hen e wiide kay e goto e commerçant ji tawateɗi e nder ndeɗon jeere o wi noon ɗiɗon 17 boutique aji cumɗi hen boutique aji kala ko bannoɗi marchandise uji ha heewi saabu hen boutique kala ko boutique aji ɗi ko famdi kala ko badɗo hakkude 30 e 40 million taw ko haalisa goya e limore hinde nde laamu leydi Mauritanie nuldi toon noon c'était timmuɗo teskade e wadde constat kay ko fati musiba e jaaye badɗo toon kono ɓe kollide on kamɓe commerçant ji ɗi ha yewɗo saaha joni noon haydara taw ala koɓe keeɓi ummade e juuɗe laamu ngu e mbadi walliddeɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande alkamisa ɓennuɗo gollotoɓe taw koye mbadi wadde réflexion woni fewnidde boña banque centrale mo leydi Mauritanie woni BCM ɓe teskima noon e saahaɓe kelata nokku gam yidde fewnidde ɓe tawi hen noon jungo innama aadi jungo ngo noon taw ko jungo woto tan jungo ne taƴa ene wondi e gueɗe goɗɗe hollide tigui wonde ko banggue fétiche woni liggeyaji ene waɗa tigui e nder oɗon banque mo hinde BCM e oɗo saaha joni ko ɗum woni ko yardete ataye e café kala e nder leydi Mauritanie e nder radio ji e réseaux sociaux ji kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagogal leydi ndi kalfinaɗo ko fate negol jawdi woni élevage o rokki coup d'envoi aljuma hanki o puɗɗogol winditade dendagal dabeje woni recensement dendagal dabeje tawateɗe e nder leydi Mauritanie ɗum noon yidde laamu ngu noon ko andude kay honno foti e oɗo saaha joni joga to banggue dabeje e nder leydi he kala limore nde noon woppani gueloɗi woppani nayyi beyi e
baali kala woni cheptel habe ganda no cheptel o foti e nder leydi Mauritanie recensement cheptel o noon waɗi koye ballal agence nationale de la statistique de l'analyse démographique et économique e ballal fedde witende FAO woni organisation des Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture jagogal leydi Mauritanie noon o nuldi seteji tati e nder e oɗon fannu ɓe nelama to ɓe nulima o nuldi seteji timmuɗi no feewi kanko ministre o nuldi seteji timmuɗi no feewi e nder ɗiɗo nokkuji ko wayno Addel Bagourou ha to kay haydi to butel mide e to FDD kala ɓe nuldi toon mission ngaji e gam kay jonte ɗiɗi mbam wawde kay wadde recensement dendagal ɗeɗon dabeje tawateɗe toon ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ene teska noon kewgol guykaji taw ko guyka butelaji gaz woni bombonde gaz e nder yoga e leɗe tawateɗe nder nakcota lamorgo leydi Mauritanie ko wayno legal Carrefour e legal poto 11 ha to poto 15 e to wiyete Mella ha to legal el velluja kala teskama toon ko sagataɓe wuyɓe wonɓe dow on nder oto mumen taw ko oto gujjaɗo mo ala matricule ko kamɓe kewi yaade kay saha kayde koyɗe taƴi wondi si ha jamma jengi ɓe naata en ɓe gara e nokkuji yesso boutikaji ene teska noon yesso boutikaji supermarché ji kewɗi ne kewi wadde gueriji jamɗe mawɗe no fewi mbawa tigui woni kasuji ne mofta hen boutelaji mumen gaz ko ɗin noon ɓe kewi arde ɓe taƴa kannuruji ɗi walla ɓe pusa kannuruji ɗi ɓe uddita gueriji ɗi ɓe yolna boutelaji gazuji kewɗi ɗiɓe jiiɗi e nder werlaji mabɓe teskama noon kala saaha ene wooda yimɓe yiiɗe ɓe jiiɗi haddeɓe kay ɓe kewi ko ménage ɗumen jomumen daƴe jaaha laabi mumen yimɓe hewɓe noon porti plainte uji to police to commissariat ji ɗi police kono teskama hay oɗo saaha joni hay goto taw ala puɗɗiɗo nanguede oɗon fannu ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen nummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen aljuma hanki o accident waɗi e dow lawol tawa ko lawol e dow lawol sara natirde wuro witengo Jofior tawe nder département mo Fatick ko oto goto tati o yalti lawol makko ha laabi o wawi maɓɓade e lekki o wawi o maɓɓi e lekki noon ne waɗi noon neɗɗo goto basɗo hen fittade mum ɗiɗo worɓe kadi mbarmi hen nawama kamɓe barmuɓe nawaɓe to suudu safridu e nder nokku biteɗo Jofior basɗo fittade mum onon ko jangguinowo école woni ko enseignant e nder wuro witengo Djilas o jeeya noon koto wuro witengo Samba Dia e nder commune mo Fimela ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Papa Ndiaye ko jaydiyanke gollotoɗo to radio télévision mol Fadjiri o waɗama kila kay aljuma hanki o nanggama sokama e mbadi garde à vue ko sécurité urbaine noon ko sûreté urbaine noon kañum wannomo convoqué ko ɓen nanguimo cokkimo e mbadi garde à vue on nanguira noon koko fati e haalande o wanno kay ñande ɗiɗi lewru marsa gonɗen ndu to télévision ko fati kay e alhaali tibote ko tigui haali ɓosgol Adji Sarr hakkude meme e Ousmane Sonko o wino noon fodde sappo e jeenayyi substitut de procureur dokki noon lolliye ko fati kay e Ousmane Sonko kono hono ancien procureur biteɗo Amady Diouf jaɓani abbitade ɗiɗon procureur ji ko ɗeɗon haalade noon ɗum noon on nanguira wadde kay ko wiyete fausse woni tigui diffusion des fausses nouvelles woni rokkidde kabaru mo wodani e outrage à magistrat ko ɗum woni ko teɓira e oɗo saaha joni hono no holli kay hujjikintoɗo makko woni avocat makko biteɗo Moussa Sahara ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Macky Sall horejo gendi Sénégal ene tijja aseta hande o to wuro teddugo ngo Madina Gounass nawatamo toon noon ko tawtoriyede kaya coup d'envoi puɗɗugol kaya e daka Madina Gounass mo 2023 lana makko ndiwaka noon juuroto tigui koto bowal laaɗe diwoje ngal Tambacounda ko ɗon ƴettata oto makko yaɓana to Madina Gounass ko gayni noon ko waltata tigui ñalla jamma hande o waltata koto Tamba so janggo alet janggo o hibito fatato Dakar lamorgo gendi makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dadiɓe ɓe brigade tawateɓe to brigade notto Jobos e nder région mo Thiès ɓe teɓima ñande ɗiɗi lewru marsa gonɗen ndu sanga 6h subaka charrette goto ɓe tawi e nder charrette o noon capanɗe nayyi kilo drogue mo hinde chanvre indien enquête noon ne jokki hen ha joni koye leydi Sénégal keddoɗen opération de sécurisation et d'assainissement waɗanoma ñande ɗiɗi lewru marsa gonɗen ndu to plage virage nogas jeenayyi neɗɗo noon teɓama hen sappo e jeeɗiɗo ko rewɓe ɓe tawɓe teɓa noon ko nder opération he kadi ɓe teɓima hen kilo piccal go 1,1
en kilo taw ko droko mo hinde yamba e motoji tati ɓe nangi ɗum e otoji tati mbaɗama furi ha joni koye leydi Sénégal keddonen police halfinaɓe nden ka kisal Dakar ɓe nangi aseda hande fodde sappo joyo activiste ɓen noon nanga ko yesso ambassade mo Tunisie tawteɗo to Dakar e nder nangaɓe hen noon en tawe hen Guy Marius Sagna noon ko sarɗiyanke ko activiste mawɗo kadi addaniɓe addunoɓe yesso ambassade noon mo leydi Tunisie ko addide kay ko joƴƴinde ɓatake mabɓe moɓe bindi hollirde mette mabɓe kay hollirde mette mabɓe ko laamu leydi Tunisie woni wadde e oɗo saaha joni ɓen tawa ko watta ɓen e oɗo saaha joni addinoɓe yesso ambassade ɗo noon ko joƴƴinde ɓatake mabɓe kay hollirde mette mabɓe ko ɓaleɓe mbaɗete oɗo saaha joni e nder leydi Tunisie e nder ɓen nangaɓe hen kadi tawi hen activiste goɗɗo dowluɗo ene wiye Yolande Camara ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen accident laaɓi ene jokki wadde e nder leydi hen hanki ko karamo hinde Ndiaga Ndiaye kañum yani e dow lawol jawgol woni autoroute à péage hakkude Camrene e Pikine o jolnuno ko yimɓe hewɓe no fewi hay goto mayani hen kono noon waɗi barmuɓe hewɓe ko debbo nayejo goto noon kañum ɓuuri tampude hen accident o noon waɗi koye descente woni woni tiko e nder descente goto tawateɗo to Pikine ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Diourbel toonne ko accident kulɓiniɗo waɗi toon aljuma hanki o to Diourbel e dow lawol bitengol route nationale numéro 3 tolno wuuro witengo sabbe noon en tawe tigui fodde kilométre sappo hakkude muɗum e Diourbel ko otoji ɗiɗi noon pelɓodiri toon sagata gorko goto mo duuɓi capanɗe nayyi wasi hen fittade mum waɗi kadi barmuɓe hen jeetato woɗɓe e nder ɓen barmuɓe jeetato hen jeegom ne tampi sanne ko car transport noon ko kañum firɓodiri e camion goto mayɗo o noon e barmuɓe kala na wawi nawet tigui to suudu safrirde régional woni hôpital régional mo Henri Loubak tawateɗo to Diourbel ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena ha to Sédhiou Macky Sall horejo gendi Sénégal gila ñande nogas e jeeɗiɗi lewru février mayduɗo ndu omo tawe nder région mo Sédhiou aljuma hanki o noon o juuli juma makko koye nder juma mawka tawate ka to Sédhiou ko juma ka noon ko laamu Macky Sall ko kañum tigui fewni tigui ka gardi tigui ka ɓeydi tigui mawnugol makko jaaru kalis kewɗo waɗama hen jaaru golle ɗe kala ene qime ha 536 millions 373 mille 431 mille francs CFA ko ɗum woni golle juma ɗe kala ɗe puɗɗa noon ko gila 2018 ko Macky Sall noon kañum tigui yettini ɗeɗon golle kanko ƴettino charge dendagal golle poɗɗe gollede e pewnirgol jama kala taw koye mbadi programme spécial de la modernisation des sites religieux mo jogonno leydi Sénégal ko ngol ɗo noon woni lawol gaddanol ko président woni hoolojo leydi Sénégal ene juulal mum jumati subara e nder wuuro Sédhiou ngu e nder juma mo Sédhiou hono no holliri kayim hono no holliri imama ratiba juma ka hono biteɗo El Hadji Boubacar Dramé ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeeya ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum warahmatullah rahmatullahi taala barakatuh Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji gaɗanɗi ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi Dakamadi Gounass ko hande udditta so yeehi ha yimɓe juuli takkusan puɗɗo Medina Gounass ɗum noon Ziguinchor naɓe e Bignone naɓe keblanima ɓe ummima ɗo henna hande Ziguinchor bisuji tati kamen mbaɗi ɗo hande départ fewdoto e Madina Gounass bis ummima holɗum to e Bignone kañum ne feewi to e gardogol khalifa meɗen ceerno men ceerno Amadou Tidiani Ba noon ko ɓi Mamadou Sokka kanko wonno ɗo henna khalifa général ɗo henna e Madina Gounass ɗo e nder Ziguinchor hande ko ceerno Amadou Tidiani lumti ɗum noon eɗen mbiyaɓe yo Allah wat jangue so tawi en ummima ɗon jehen to e Bignone holɗum entreprise goto udditi toon entreprise o noon ene jogori ƴettude étudiaji Ziguinchor étudiaji Bignone kamɓe dey fodde 300 e neɗɗo pour jangguindeɓe ha feere golle e wawde gollindeɓe ɗum woni koɓe uddi toon entreprise to e Bignone so ɗum mima ɗon ose sofaral ina wayno yeehi to e Bangaga ñande ɗiɗi ɗi nduɗo lewru ɓe jooɗima toon jonde mabɓe holɗum eɓe jiiɗi wallude kamɓe rewɓe Bangaga naaɓe nde haare nde waɗi nde yaltunoɓe yaaɓe garti ina wayno ngala ko tawi ɗon hay hunde eɓe ganni waɗandeɓe ɗon forage eɓe ganni kadi jangguindeɓe ko fewte batte awo holɗum ko fewte batte ndema ha rewɓe ɓe mbaba jogitade koye mabɓe ɗum noon ko Bangaga e Adiyana
ɓe duñi jungo e poos ɓe jaltini fodde 350 million yo rewɓe ɓe mbawa wallitade e ɗeɗo golle ɗum woni to e banganga e adiyana ñande ɗiɗi nduɗo lewru ɓe jooɗi ɓe kulliti noon debbo e gorko fof foti neɗɗo fof foti tan ko liggade so tawi no min ɗon jehen to e ulam pan ina wayno hanki ɓe jooɗima kamɓene ɓe kulliti joni ko ndema eɓe jogui leydi ɓe pelliti remde gawri ndemiri nde wonno ko ɗum tan wawi jogadeɓe ɗiɗo duuɓi fof mi ndemanno ko guerte ina wayno caɗele keɓaniɓe joni noɓe goppa guerte ha laaɓa ɓe peewa remde gawri ndemiri ɗum ɓe gandiran ko ɗum wawi jogadeɓe e konngol noon maire mabɓe ulam pan sagari koli ko ɗum o habri weltare tv musidɗo ahmad isaka ɓe gorko mbotto jokkodirde e Ghalii Abuu Bah Demba Yaya Guissé nan to e mairie eɗen gandi on ne kañum hol ɗum ko beltotoɗo e weltare tv ɗum noon ko bambaɗo gana Ghalii Abuu Bah a salmitama e dendagal hetto weltare tv yo Allah hokken walde e jaam. Allahumma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi golle ma jooɗi peewi so tawi en ummima toon to Ziguinchor mbaɗen tabal manggal jiyen ha to Kidira kettoɗen musidɗo men sehil men hono Amadou Diop momo radio Kidira Amadou Diop assalamu aleykum wa rahmatullah. Joni noon no mbiruɗen ni bandiraɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma nomin mbiri on ni hande gonɗen ɗo enam koye heblo rewɓe ɗo enam nder Kidira heblo gandanɗon hoore moɗon koko fati affaire e ñamoko majjani en noon eɗin gandi ɗo e ɓundu ñamoko ene reme ɗo ha heewi tonoji ndemirte ɗo e guure he kono noon majjani en kadi ñamoko so fuɗɗima hande kilo ma fuɗɗoro 1.6 kono nde waɗata lewru lebbi ɗiɗi taw kilo o arti ha 4 walla 3 ɗum noon oɗin gandi kam wona kone wawan nawde ndemal yeeso hande noon eɓe gaari ɗo e heblede ɗo enam ko fate affaire ñamoko heblo gandanɗa hoore ma taw ñamako ko ene jogo noko wawi to waylidirede pour ko wawa yeeyede kadi taw leydi ngu bonata ɗum noon hande eɗin gondi ɗo goto e rewɓe waɗaɓe heblaɓe. Salamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama eyyi minen ɗo hande e nder Kidira min mbaɗi ɗo balɗe 5 amin mbaɗa ɗo formation ko fate waylugol ñamoko e basalle e formation noon saabi ɗum ko hono coopérative ji bundu e gardugol président OPPA e programme mawɗo leydi o woni PIMA ko ɓen dokki min formation min mbaɗi ɗo balɗe 5 ko weltare tan minen rewɓe ɓe surtout rewɓe ko weltare min jogui hen gati neɗɗo fof ne andi zone men o ko ñamoko remeteɗo ñamoko remete ɗo en nam prix o bonoya a wawa hay hutorade hen hande noon min keeɓi hen gandal kal gandanta mbiɗa sikki ñamoko so remama ɗo e nder duuɓi ɗiɗi sa yilimi ɗo ñamoko yi tan e nder nokku he eyyi min mbawi fewnude hen ñamoko min mbawi wadde ko purée min mbawi wadde ko sauce min mbawi wadde kadi condi woni ñamoko zone go min guni ko watta condi eyyi min mbawi wadde kadi basalle ɗe Allah holluma ɗe kadi ɗe jorne haɗe joora ɗe mbaɗe condi basalle waɗe koppuji taw sa ari tan a hoccan basalle ma tan pulla e barma ma ndefa eyyi ko weltare min jaari Allah min jaari rokkuɓe min gandal formation ngal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗum ɗon no mbiruɗen ni ko ɗo hande e wuuro meɗen Kidira no wiiri ni e ardade e sous préfet arrondissement mo Beele kanko udditno e formation hande kadi kanko ari yettade ɗo kadi pour wawde uddude formation o holli hen weltare mum gati ɓe kolli min ɗo gueɗe kewɗe ɗe gandanɗa hande o ɓe ngala to ɓe mofti ñamako kono noon hande o kam Allah hokkiɓe koɓe mbayla ñamako pour ɓe mbawa wadde ɗum gueɗe e gueɗe ɓe nawa ɗum foire uji walla ɓe nawa ɗum e leyɗele goɗɗe hande ɓe keeɓi ɗeɗon gande ɗum noon no mbiruɗen ni tan ha hande eɗin ñaagui tan ballal e dendagal bandiraɓe foof e ka hande so tawi wiyama ñamako tan ɓundu ko tonuji wuuro foof jiiɗa hande suka mum foof hande kayitoyade ɗanndugal nena kucci e ndema kono noon so tawi kadi mbawani wallede kadi ma mbaw hebde hen tampere no mawni gati hande eɗin gandi goto foof yiiɗi goɗɗo ɗannade kono noon sukaɓe amen hande sukaɓe ɓundu hande Allah walliti ɗumen hande hucci ɗumen koye ndema kono noon so tawi kadi a reemi ha tampi so tawi a yiyani hoorema tan sa renaki sa ɓooyi a waɗan ka yiiɗa wadde ɗum no mbiɗa wiya tan bandiraɓe Allah jarama on jarama eɗin mbiya tan yo Allah nawru gueɗe ɗe yeeso weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma seydi moon guiɗo moon
Aboubacry Diop lollirɗo Gawlo Ɓalejo yo Allah hokki en hirdeji. Allahumma amin. Gawlo Ɓalejo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan bandiraɓe ne mbattata hakkillaji mumen heblo sukaɓe Afrique e oɗo saaha joni badɗo école aji baɗɗi fayida no feewi to wuuro men Kidira eɗen mbiya kadi sinno ɓe battino juuɗe mumen e fandu mbaɗi juuɗe mumen e posuji mbo gaddi balle mumen ha ɗiɗon cuuɗi mbawino gasde ma sukaɓe men e ɓesguji men kala ma keblo hen hebloji moƴƴi no feewi tawa ene mbawa tigui moftude basalle kecce ɗe e ñomoko ko kala tawa hayso yornaka ene wawi moftede duuɓi ekkitali walla lebbi kewɗi tawa bonani ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara senno mima to Kidira paɗen koto to leydi Mali noon hono ɓoto leydi Mali noon huɓo goni tigui oɗo saaha joni koko fati 6e édition festival international di Wassulu woni ko ɓe mbiyata fiwa woni noon hoorejo commission d' organisation festival o noon ko na lanke ngana gandaɗo biteɗo Oumou Sangare ñande nogas jeeɗi lewru février mayduɗo ndu kanko Oumou Sangare o waɗino conférence makko e nder bureau ji Wassulu hollide kay wonde hitande hikka nde fiwa 2023 o fuɗɗoto ko ñande tati ha ñande joyyi lewru mars gonɗen ndu to wuuro witego Yamfolila o holliri noon ma capanɗe ma temedde nayyi e sappo ujunere festivalier woni tigui tawtorteɓe participe on festival ma mbaw notitade hitande hikka nde e oɗon festival o holliri kadi Wassulu ko hunde hewde gartam no fewi wonande leydi Mali e ha tengti noon e fannuji kala ha tengti noon e to banggue jeunesse woni tigui sukaɓe ene haaɓa kay ko fati wasama gollagu e nder leydi he ene adda pine kadi ne andina yimɓeɓe andude fina tawa mumen e gueɗe mumen pine mumen kewɗe no fewi temmaɓe noon hitande hikka nde temmaɓe ko le Mali dans toute sa diversité ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mali ha joni keddoɗen landa witeka CDP Mali courant ko landa dawrugol woni congrès pour la démocratie et le progrès ardi landa ka noon ko biteɗo Mouhamadou Koulibaly Bave Mahamadou Koulibaly Bave ko kanko ardi ka ɗon landa ɓe kolliri noon aleda janggo o maɓe juɓɓina moɓodiral molantegal Allah woni meeting maɓɓe molanteɗo Allah hollirde kaya wonde eɓe jaadi e laamu transition ngu e gardugol colonel Azimi Koïta e nder moɓodiral he kadi ɓe kolliri maɓe mbaw tigui yaltinde ko fati kaya e yilirde woni bureau maɓɓe heso tambiɓe landaka moɓodiral ngal noon waɗata koto ɓe mbiyata palais de la culture hollirde laamu transition ngu eɓe jaadi e mumen eɓe gondi e mumen ha tengti noon e réforme uji politique et institutionnel ɗi colonel Azimi Koïta ummini oɗo saaha joni gam yidde fewnidde leydi ndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen ina teska tuggi 2019 fade oɗo saaha joni budget ko fati kaya e dépense équipement militaire woni koniyankoɓe nder leydi Mali e ɗum ɓeydino fewi sabu kay en 2019 budget mabɓe wonno ko 299,080 milliards taw ko franc CFA en 2022 so tawi noon en 2019 wonno ko 299,080 milliards e 2022 noon ɗum arti ha 459 milliards 459,378 milliards taw ko franc CFA hono no holliri Amadou Tidiani Aidara kañum woni directeur général du budget mo leydi Mali ha joni ko leydi Mali keɗoɗen conseil de sécurité des nations unies caggal kayde hollirno sunare mum e mette muma e jangu bannogu e laafaji mbulaji woni casque bleu en ñande nogas e 2 lewru février 2023 tawi kadi ko werla mabɓe yaɓɓuno pittola bombo ha laafaji tati bulaji taw ko Sénégal laɓe mbasino hen pittali mumen hewɓe kadi mbarmino hen conseil de sécurité des nations unies noon duwanima laamu leydi Sénégal duwanima ɓesgu leydi Sénégal kala ha tengti noon e ɓesguji e wondude jinnaɓe ɓen casque bleu en wasnoɓe hen pittali men joni noon kamɓe conseil de sécurité des nations unies ɓe eri ko laamu leydi Mali e gardugol colonel Azimi Goïta nde losgo jaajo uditte hen ha kay ande wadɓe tufinoɓe ɗiɗo bomboje pitti bomboje kay tufinoɓe ɗiɗon pitti bomboje ha mbawa nanguede ndewne lawol hano hannirtani habaruji men ɗemgal pular koto leydi Côte d'Ivoire paɗen laamu
mo leydi Côte d'Ivoire fuɗɗima aseta hande o naya lewru mboyi hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati artirde ɓesgu mum juukiɓe oɗo saha kala to leydi Tunisie e Côte d'Ivoire artiri aseta hande o temedere capanɗe nayo e joya sagata ɗe ummi wonnoɓe to Tunisie lanaka noon ummi toon ko sanga ummi Tunisie tini ko sanga 6 heures waktu teyi woni temps universel lana ko lana ndiwa ko diwi noon to bowallade ngala Tunis ko fo fuɗɗi noon winditare oɗo saha joni Côte d'Ivoire naɓe wurɓe nder leydi Tunisie winditiɓe kayya gam yidde artude oɗo saha joni koɓe ujunere e temedde tato sagata ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar ko leydi Guinée paadena kene wona lebbi jeeɗiɗi joni tato taw ko lundiyankoɓe andaɓe nder leydi he nana nanga ene coka ete cuwa tawa ñawede ɓena goni biteɗo fonike Mengue ko journaliste kadi ko coordinateur des Front National pour la défense et la constitution kol catala bitegal FNDC wondude e goɗɗo ene wiye Ibrahima Diallo kañum woni responsable des opérations FNDC e goɗɗo ene wiye Cheikhou Yaya Bari noon ko kañum woni koolaɗo kuuɓal landa wiyeteka IFR woni Union des forces républicaines kamɓe kala noon ɓe nanga ko gila fin juillet 2022 gila nden ɓena udda e nder kasoji hujjikintoɓe mabɓe noon hono biyeteɗo hono Salifou Bavogi o holliri hen mette makko no feewi o holliri kay wonde fodde lebbi jeeɗiɗi ɓeɗon nanga ene coka hay goto haalta haala mumen justice yurdittakoɓe ɗum noon o holliri mette makko no feewi ko fati lelgol koyngal justice mo leydi Guinée ha joni koto république démocratique paɗen Emmanuel Macron ko hoorejo leydi France tawateɗo e jillu muɗum e nder Afrique centrale o jaɓɓama jaɓɓugal paydingal no feewi to Kinshasa lamorgo RD Congo ko kanko noon kanko e nando makko hono Félix Tshisekedi hoorejo leydi RD Congo ɓe mbaddi conférence de presse e nder conférence mabɓe de presse o noon ɓe jaññima no feewi hay sinno kay kanko hoorejo leydi France o jasni no feewi ko haalde fati kay haalde toɓɓere ko fati kay e ngakkede sécurité to banggue funnangue RD Congo saabu kay yimɓe hewɓe ne tuuma wonde kanko Emmanuel Macron hoorejo leydi France omo wondi e hoorejo leydi Rwanda ko kanko gembi ɗuma omo wondi e mum kay gemboɓe kala saaha ɓene robbe ɗen ɓe hinde MA23 waɗoɓe jinna janguji mum e kala saaha to funnangue RD Congo woni république démocratique Congo koto leydi Cameroun paɗen Jean-Pierre Amougou Belinga ko jomma ngalu Cameroun naji woni joom haalis kewde no fewi homme d'affaires tawateɗo e ɗo saaha joni e tawama noon eddera losmoji tawama juuɗe makko ene moddi e wargo oɗo jaydiyanke biteɗo Martinez Zongo gonnoɗo directeur média biteɗo vision 4 o wiyama teb noon o waɗama kadi déféré e oɗo saaha joni o nawama to prison mawɗo tawateɗo to Yaoundé ɓoyata kadi o daro yeeso juge o nanga noon o nanguida koye biteɗo Maxime Eko on ko mawɗo service contre espionnage mo laamu leydi Cameroun e wondude cukku mum woni numéro 2 mum taw ko lieutenant colonel Justin Danwe kamɓe kala e ɗo saaha joni eɓe tawe tigui e niɓuru eɓe paadi ñawore mabɓe tumede kaye e wargo juuɗe mabɓe ne moddi e wargo jaydiyanke biyeteɗo Martinez Zongo habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Malasie paɗena toɓoji kewɗi ndiyam kewɗi ndiyam cami tigui e nder ha leydi he e nder leydi Malaisie waɗi noon taw ko jaadude e yolayru waɗi mayɓe nayo fodde capanɗe 4 ujunere neɗɗo ittama e koɗanɗe mumen dongnama kay e nder yoga e région ngaji e oɗo saaha joni tawateɗi e yolayru koto Philippine paɗen aseta hanki o nayi lewru aseta hande o nayi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati ko gouverneur région mo Negros oriental e yimɓe joyo wonɓe ɓe wonduno e nder galle kañumen tigui pittali men mbara ittali men itta ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi tawne ɓorni tenue militaire kañumen naati e galle to ɓe gonno ɗo joore mabɓe kuure e condi ɓe mbari mbiɗen kanko gouverneur o e yimɓe joyo wonɓe e nder galle kanko gouverneur o biyeɗi to nokku biyeteɗo Pampola toon ɓe pella koto dowlaci dentuɗi Amérique paɗen aljuma hanki o tampetta woni tigui hendu yadundu e toɓo wirtima e nder yoga e région ngaji tawateɗi to banggue sud woni to banggue worgo dowlaci dentuɗi Amérique fodde yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen fodde million hoɗande euro saaha joni ngala kuɓam ngala courant tawa kay ko ley hunde ndu e toɓoji ɗi taƴi ɓoggi mumen courant koto leydi Indonésie paɗen to Indonésie noon ko dépôt carburant woni fawru mawlu to carburant moftata noon ko ɗum fetti toon aljuma hanki o sappo e tati hanki o ɗum fetti toon ɗum noon aljuma hanki tati lewru mars ko ɗum fetti to Jakarta laamu
famorgo leydi ndi yimɓe nayo mbasi hen pittali men hewɓe kadi mbarmi hen kene wona capanɗe nayo e ɗiɗi neɗɗo ko barmi hen e wiide chef d'état major des forces mo leydi ndi ha joni kabaruji men jolam jaɓeri udditen kabaruji men koto leydi Ukraine wuro witego Bakhmut tawtego e nder leydi Ukraine tawi kadi ko kango wuro ngo woni wuddu woni épicentre combat ji hakkude leydi Ukraine kañum e leydi Russie to noon to ngo tawi to funnague Ukraine ko ngo arti ha laaɓi gon wuro noon e oɗo saaha joni koninkoɓe leydi Russie ɓe ketti wuro ngo ha laaɓi arte juuɗe mabɓe oɗo saaha joni ɓe encercli wuro ngo kala woni ɓe tartima wuro ngo kala ɓe ɗacci damal gotal kay woni furtorde wonande kay yiɗɓe yaltude e wuro ngo nde mbawite furtorade e ngal ɗon dambala dadiɓe ko liri tigui e oɗo saaha joni ene wayno ko gono wursoɓe keeɓi ɗum tan ene wayno on diwan kala arte juuɗe mabɓe hano hannirtini musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to kidira ko musidɗo men gawlo ɓalejo so Ziguinchor ko Amadou Saga Kébé ene nanggani en to likseba gorgol ko Babi Sy ene nanggani en kaɓirɗe ha mbawon yiide en to banggue nate e ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogol